ko noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wimami salade aadi ɓuri firtude aadi hakkude Oumar e Raky Diary. Caggal nde Oumar haalani koreji muɗum jiknaɗo makko debbo ina wonde gorgulaɓe makko ɓe jeehi galle Raky en ngam yettunoyde nulal Oumar. ƴeewe nde yidde hakkude galo e miskin. Nden Allah waɗi ɓe jettima galle Raky en ɓe tawi ɗon nene mum Raky hono Diary Dia. Allah waɗi ɓe jettima ɓe kalanimo ko woni haaju maɓɓe. O heɓɓiti wiɓe min de komi debbo tan ɓaade baba makko nanɗo mami yaha mi noddoy ɗum mi haalana ɗum ko wi hen fof ko noon. Nden o yehi ƴeewoyde Malik kono o yahani tan noddoydemo sabu yidde maɓɓe ɓe jiɗa rokkude Oumar ɓiyiɓe. Nden o yettima o wi Malik min de Ramata Faalen gariɗo teɓe mbi ɓe gari ko ñagade debbo hono Raky. Malik heɓoti wi holmo ɓe ñagontombo. O wi Oumar Abdoul ɓiyiɓe. O wi holko mbiyatmiɓe noon. O wi mi wiyaɓe ko ɓiyam rokkate. Kanko Malik o heɓoti ala mi wawa wadde so on paami oɗo Malik ko ɓiyi ko gonɗo caggal leydi o rokka Raky gila Raky ina famdi o yalti leydi ndi gila Raky mawnani. O heɓoti wi ƴeewe tan ɗo ɓi miskin ɗo ñagoto ɓi galo. O wi aɗa andi ko mbiyatmiɓe. O wi yoɓe mbaɗ gahi nayyi dokkenɓe. Aɗa andi ɓe mbawa ɗum wadde. Kamɓe ɗiɗo ɓe kawri e nden feere fuyde ɓe tawoy hoɓɓe maɓɓe. Nden Allah waɗi ɓe jottima kanko Diary o heɓoti wi mi yimo omoni ko kanko woni gorko ko wi hen fof ko noon. Kanko Malik o heɓoti wi min jiɗmi andinde mon tan ko ɗum ina yoodi so waɗama. Joni noon mi haalan on ko fawi on. So on gaddi gahi nayyi walla coggu mum ma on keɓ debbo min dokka on ɓinguel amen ngel ko ɗum tan woni haala ka. Gorgol muɗum Oumar heɓoti ɓami konngol o wi jiɗmi haalande on tan ko komi ɓurani andude mon ɗo e wuro Sawo ngo so gawlo toƴƴi wulago askani en tawat caggal yummen Hawa e baba men Adama giwɗen koye galle goto. Enen wonɓe ɗo e Sawo fof ko enen jiidi. O wi ɗum noon kala ko dewgal waɗa hakkude ɓiɓɓe wuro ngo o wi koko haani. O wi jiɗmi andinde on kadi ko coggu fotani wonde hakkude meɗen e dewgal tene ko battuɗa ko hakkille e joni Malik a miiɗi yiide walla nande ɗo teŋe suka debbo mbaɗa ngaari gotiri ala ko haali gahi nayyi e wuro ngo. O wi mbiyon tan o dokkani min ɓinguel mon ɓuri hemnude ɗo haala ka. Kanko Diary o heɓoti o ɓami konngol o jaabimo. O wi ɓinguel amen ko gotel bajjil e galle he ko kawu makko wi ko noon on mbaɗat ɗum tan keɓon debbo so ɗum ala on keɓata ɗo jubbol. Tene gorko garɗo waɗi ɗum fof min dokkat ɗum. Gorgulaɗo o ɓamti konngol o wi mi andino on jiɗa rokkude amen ɓinguel mon o wi ɓaade noon on jeeyat ngel. Min kam mbeɗa andino on tan ko daña e aduna fof ina wasa hen kala ko wasa hen ina daño hen. Aduna ko mere ko tongu dasi fof ma artir hay teppere jomum. On jarama min nani haala mon. Nden Allah waɗi ɓe kooti ɓe kaali kala no hunde nde yaari. Nden Oumar nani haala maɓɓe o faami kam wonde ɓe jiɗa rokkudemo ɓiyiɓe. Ko nden Oumar felliti yaade ngam ñaagoyade ballal. Oumar yehi to wuro kawu makko en ina wiye Mbawa. Nde o yetti wonko yewtidi e kawu makko. Kawiraɗo wimbo kori ko jaam adduma Oumar. O wi ko jaam ɓolo kawu. O wi so neɗɗo ronki fayat ko e bandum. O wi addimi ɗo hande ko ñaagademo ballal. O wi ñande hen mi yettinino nene am e baba am wonde suka debbo mo jiɗmi ɓe jeehi to korejo makko yettinde nulalam. O wi ɓen noon mbi ko mami adda gahi nayyi wona hakkude amen. O wi aɗa andi baba am jogaki arti ha mbiɗo yiiloyo banggue goɗɗo. Nden noon haade mi yaade banggue goɗɗo mi hollitma. O wi e o saaha noon mbiɗo jogui ngaari e ñaale ɗiɗiwe mbiɗa ñaagui noon yo a wallu am hen. Kayiraɗo ɓamti konngol wi Oumar cikkannomi e o saaha a arat ƴetta ɓi kawma ngara ñaagoɗa kam debbo mi rokkuma mi wallitma. O wi aɗa jogui kawma ina jogui ɓiɓɓe rewɓe yontuɓe ɓuuri yodde ko garana hen debbo mi rokkuma. Nene ma woni goto debbo momin jogui
onne ko an woni afa mum gorko. O wi sa ƴettani e ɓiɓɓe am ƴettu e ɓiɓɓe kawma Abu, kono ngara ɗo aɗa haalanami ka mbulu mbeewa. Umar heɓoti wi kaw, ko namnimami ko jaabumi hen, kono e o saha mi nanata goɗɗum. O wi aɗa wawi ko ñaagimami ko, wallu am hen, a wawa ɗaccitan mi yiiloyo. Kayraɗo wi ɗum ɗo noon mi wona baɗowo ɗum, sinno koɗo hani wonno mami walluma, kono so tawi ko ni mi wallatama hen ha abada. Umar heɓoti wi eyyo a jarama kaw, min noon komi jiilotoɗo tan hande keɓmi fof. Kaw makko o jabakimo e ngol ɗon konngol boom, ha o fini janngoye mum subaka kanko Umar o ɓamti lawol ruttade wuro maɓɓe Sawo. Nden o ɓamti bolol omo tini Sawo, omo yehi yaha, omo wikko hoore teddude miijoji, omo fero leɗɗe juu e kuɗoli jorɗi, celeɓel e hebbere ina cammo e koyɗe tuubu makko. Hen sahaji o yeyata lawol boom, o fera ha o yanta hen. Omo hoyno colli cirkoji elle amo faama koɗi cirkata. O soro hakkunde guutuji e jaabi boje pelta yeeso makko, girji e baadi ina gimmo e lawol makko. Tampere wodonimo, haaju makko humtaki. Omo yehi yaha e lawol ha o soyni jambere ina ñibi e lekki bange nano lawol. Bange ñaamo o kolce ina kesa kuɗal. Nange ina yaɓana hakkunde hoore o yiyani gaynako. O ƴeewi kolce ɗe o tawi ko jalde Raky Diary en woni ɗon. Nde o ari ha o tolninde, o ƴeewi jambere nde, o ɓamti taɓal o ƴukki ha o nani dande neɗɗo rewe inde makko ina iwrimo dow. O hoyni gite makko, o ƴeewi hakkunde cate, o heftini hamme on ko gaynako Raky en, woni Raky mbo o yiɗi resondirde o. Nden Allah waɗi o wi hamme ko ɗo ñallinɗa. Hamme wi min kay ko ɗo tan kewmi ñallinde. O wi omo ɓoda noon kanko hamme omo tello ha ɓoyi tellade hawri e teɓɓitade. Umar ƴeewimo jali wimo holko ɗum firti. O wi aɗa andi komi ponnoɗo abbademo ni e kikiɗe hedde mbawa, sabu ko Raky nulimi e maɗa. Nane nde oratmi nde o ñaagui kam feere nde mbaɗmi fof yomi yiye mi yettinma nulal makko. O wima wonde o nani ko koreji ma jettini jiknaɓe makko. O wi amo tintinma hunde nde ina foti heñorede, sabu o nani demba ko garowo e ko ɓooyani. O wi yo a ƴettu kolce ɗiɗi ina ɗo e lappulam ngol ɗo nawaɗe jeeri jeeyoya. O wima kadi omo ñaaguima yo a waɗambo ɗum sabu gille hakkunde moɗon. Umar heɓoti wi ɗum kay mataw wadde ɗum e wujjude fof ko gotum. O wi ala, o wi ɗum ko jawdi makko, sabu ko jawdi baaba makko, tene ko o goto donowo. Umar heɓoti wi holko woni hen haala dembane. Gaynako wi a tinano, on ko ƴamƴam makko, koreji makko de ina ɗamani rokkudembo on. Umar deƴƴi ha ɓooyi, dillini hoore no biyo faami ko woni hen ko. O ƴeewi hamme gaynako Raky en o wi ɗum faltonomi kolce ɗe. Gaynako heɓoti wimbo a yahata ha wuro kam gandina koreji ma wonde a ɓami lawol goɗgol. Umar wi ala, ko ɗum imminimi, so wona haaju am humti mi wona joɗotoɗo hay seeɗa. Hamme faltanimo kolce ɗiɗi ɗe, o soggiɗe, o tindi worgo, omo abbi e ladde, omo reno laabi e gure. Eskey gilli. Balɗe jeenayi omo woni e ladde, ñande sappo nde o jofti e wuro maɓɓe Sawo. Nden o naati e wuro ngo tawa niɓɓere futuro ina irtodiri e pundi jawdi joftundi. Bange funnange wuro ngo ina foyni te ina heewi oljo oljo to bange leegal Raky en to. O yettima galle maɓɓe, o habrodiri e jiknaɓe makko, o namniɓe holko dille gonde e wuro ngo goni. Ɓen tintinimo wonde ko Demba Malik arti. O heɓati o haalani jiknaɓe makko ɓe, o wi feere nde ɓe mbaɗi fof yoɓe jaah galle Diary Dia en hono galle Raky en ɓe nawanamo koɓe namninomo ko. Ɓen mbimo yo o fadda ha decca, sabu ɓe goni koye koɗungu. Nden yeehi ha weeti, Raky tini wonde Umar arti o ari ƴewdemo. Ɓe jewtidi hen ko juuti kanko e Umar. Nden e yewtere maɓɓe Umar heɓoti wi Raky, a yino dewgal meɗen fuɗɗori, mi winomo tan ko tampere ha heewi. Min e hoore am mi tampi hen,
mi tampini hen koreji am sabu bone hoore lutata dande te hay an wononima tampere te hay nokku en jahani taw ragi heɓoti wi mbeɗa andi ko tampere Umar sabu so a yi ko ɓe namnima ko e teŋe ɗum holliti tan ko ɓe jiiɗa rokkudema debbo wonko mi haala nanomo ni ko ɓooy koreji am ɓami ko dembo ina resami gila mbeɗa woni entaɗo min noon gurnamam e mayde am fof pundumi hen on kam wona desowo kam. Umar deƴƴi ha ɓooyi o dillini hoore